بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نظم الرائية. أخبرنا الشيخ الإمام أبو عبد الله محمد بن عبد الله الهروي قال: قرأت على الشيخ الإمام الحافظ أبي محمد المبارك ابن علي ابن الحسين ابن الطباخ في حرم الله تعالى في شهور سنة 566. قلت له: أخبركم الشيخ الإمام أبو القاسم إسماعيل بن أحمد بن عمر السمرقندي قال: أخبرنا الشيخ الإمام أبو القاسم سعد بن علي بن محمد الزنجاني قال. سنقرأ المتن حتى نضبط شيئا من ألفاظه. تدبر كلام الله واعتمد الخبر، ودع عنك رأيا لا يلائمه أثر، ونهج الهدى فالزمه واقتد بالأولى، هم شهدوا التنزيل علك تنجبر، وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر، وحكم فينا بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر، وقول رسول قد تحقق صدقه بما جاءه من معجز قاهر ظهر، فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر، أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر، فمن خالف الوحي المبين بعقله فذاك امرؤ قد خاب حقا وقد خسر، وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر خلاف الذي قد قاله واتل واعتبر، وما اجتمعت فيه الصحابة حجة، وتلك سبيل المؤمنين لمن صبر، وما لم يكن في عصرهم متعارفا وجاء به من بعدهم رد بل زجر، ففي الأخذ بالإجماع فاعلم سعادة، كما في شذوذ القول نوع من الخطر، ومعترض اترك اعتماد مقاله، ومعترض اترك اعتماد مقاله يفارق قول التابعين ومن غبر، وأمثل أهل العلم فينا طريقة، وأغزرهم علما مقيم على الأثر، وأجهل من تلقى من الناس معجب بخاطره يصغي إلى كل من هذر، فدع عنك قول الناس فيما كفيته، فما في استماع الزيغ شيء سوى الضرر، لقد أوضح الله الكريم بلطفه لنا الأمر في القرآن فانهض بما أمر، وخلف فينا سنة نقتدي بها محمد المبعوث عونا إلى البشر، ومن على المأمور بالعقل آلة بها يعرف المتلى من القول والعبر، فلا تك بدعيا تزوغ عن الهدى وتحدث فالإحداث يدني إلى سقر، ولا تجلس عند المجادل ساعة فعنه رسول الله من قبل قد زجر، ومن رد أخبار النبي مقدما لخاطره ذاك امرؤ ما له بصر، ولا تسمع عن داعي الكلام فإنه عدو لهذا الدين عن أمره حسر، أصحابه قد أبدعوا وتنطعوا وجروا حدود الحق بالإفك والأشر، عليه الرفض منسوب إلى عن الحق بهت على النذر، وعقدي صحيح في الوجه أنهم إن تعاون وفي سعر، ويحدث من مقالهم لا تبقي ولا تذر، أبرأ من صنفين قد لعنا معا، وذا وذا أنكر، ومقال جهم فحقا ضلالة، وأبداه جهلا قد انتشر، وجعد أبداه خبث مقاله، وأما ابن كلاب فأقبح بما ذكر، وجاء ابن كرام بحجر ولم يكن له قدم في العلم لكنه جسر، وسقف هذا الأشعري كلامه، وأربى على من قبله من ذوي الدبر، ما قاله قد بان للحق ظاهرا، وما في الحدى عمدا لمن ماز وادكر، يكفر هذا ذاك فيما يقوله، ويذكر ذا عنه الذي عنده ذكر، وبالعقل فيما يزعمون تباينوا، وكلهم قد فارق العقل لو شعر. فدع عنك ما قد أبدعوا وتنطعوا، ولازم طريق الحق والنص واصطبر، وخذ مقتضى الآثار والوحي في الذي تنازع فيه الناس من هذه الفقر، فما لذوي التحصيل عذر بترك ما أتاه به جبريل في منزل السور. فما لذوي التحصيل عذر بترك ما أتاه به جبريل في منزل السور، وبين فحواه النبي بشرحه، وأدى إلى الأصح قد ستر، فبالتوفيق وآمل وأسأله حفظا يقيني من الغير، أسعد بالفوز المبين مسابقا إلى جنة الفردوس صالح الزمر. Idan, ko jannguɗen kon yimre Imaamu Zanjani nden, hiɗen arde feere wo ko newi ɗo e on, inchallah. Alhamdulillah. Ko ɗum askintingol e ko ɗum wiyete rawi, haaƴorde gimol, gimol ɗon, ko gimol yaaja ɗon. Hanniri ra, ine ɗon ra'iya. Innen gimi, innen giɗɗi. Gimi ko ɗi samakala woni e mum. Giɗɗi ko ko ɗi soobee woni e mum. Sifa nde yimre ɗan innen ra'iya, darorde ra, wi'en nuniya, yimre darorde nuunu, wi'en kaafiya, yimre darorde kaafu, qaafiya, yimre darorde qaaf. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'a ra'iya. Woɓɓe inna nde as-sunna, manzumatu as-sunna. Sunna on ko konngol acciteteengol e piiji sertuɗi. No accitee hara ko faandaa ko hadiisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗin. Ko ɗum ɓuri jaalaade. Konngol ngol no accitee tawa ko faandaa ko weñondiri e konngol wi'eteengol ngol fard ka ñaawooje ɗe fawaɗen, al ahkamu taklifiya al khamsa aw al sab'a. Enna al wajibu wa sunnatu aw al mandub. No accitee tawa ko faandaa ko aqida on nde nden, finde sellunde nden. Ko fii honɗum waɗi si finde nden inna ko tawde hay ko ɓaari e ko gaa kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, batteeji eggaaɗi e sahaabaaɓe Nelaaɗo alayhi wa sallam, e ko eggaa ka deftere Allah teddunde. No inne ka sunna, hara ko faandaa ko diina kan fow woni ko faandaa. Wano kon Abbas wonde alhajju sunna. Ɗo ko faandi wonde hajju on ko farilla jeyaaɗo e diina kan. Ko faandaaki ɗo sunna tawata on ko miñan farilla. Idan ɗum wi'i le kadi sunna e ngol sengo. Ɗon non winduɗo deftere ɗo e kala deftere windaande no mari winduɗo nde. Winduɗo nde on e makko ko ɓantanta en piiji ɗiɗi e makko. Nde mari jahalatul ayn, jahalatul haal. Ko majjugol jaati nde majjere majja ɗen ɗo e fii makko, se nganndi e makko ɗen nganndi. Eɗen mari ɗum jahalatul haal. On jahalatul haal majjegol alhaali makko. On ɗo makka si wonaa anndugol finde makko ɗen, annda ngurdam makko ɗan, annda ko feewuɗo, ko jannganteeɗo, ko jenteteeɗo, ko heɗeteeɗo, ko jeyaaɗo e yimɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idan sen inni jahalatul ayn on, ɓantoray yen innu ko Sa'd ibn Ali o innetee. Sa'd ibn Ali ibn Ali ibn al-Husayn. Kunya makko ko Abu Qasim, ko ɗum woni kunya makko. Ɗo ɗum aray anndini en wata defte hinde mari jiɗɗi ɗin no mari jom. Ati ko wiyetee ko jahalatu ayn. Amma jahalatu ɗum ɗon ko e ko arata kon ɗo anndeten. Annden ko ɗum woni ceernooɓe makko ɓe o janngi e junngo mum. Annden ko honɓe woni almuɓe makko jannguɓe. Annden ko honɗum karamokooɓe ceernaaɓe zamaanu makko ngun. Wo honɗum ɓe janti e makko, ɓe wasori mo, ko honɗum ɓe mantiri mo. Anndugol men ɗii ɗoo, haray haalatul haal on kañum kadi e wi. No jeyaa e ko jokki innde makko nden wonta Az-Zanjani. Jan ko nisba, ko damba e nokkuure wiyeteende Zanjani. En hawri e innde e karamoko wuliiɓe, en heɓi nisba nder ɗon ka o damba e mum. Tentinii ka nokkeeli no woodi defte hertiiɗe ɗe ruttotoɗen e mum, fii en anndu nden nokkuure ko honto nde woni, maa ko honto e leyɗe nde woni. No jeyaa e deftere ɓurnde mawnude ngoo senngo ɗoo, Mu'jamul Buldan lil Yaquti Al-Hamawi. Mu'jamul Buldan lil Yaquti Al-Hamawi. Nde ɗoo ko deftere mawnunde, jom mayre no jeyaa e ko toppi kon e mayre, humpitugol e fii nokkeeli ɗin, humpitugol e fii nokkeeli ɗin. No heewi haa ko janngeten ɗoo innde karamokoojo o askintini e nokkuure, tawa en waawataa anndude nden nokkuure ko honto nde woni e nder aduna on, ko Afrik, ko Europe, ko Amérique, ko honto en waawataa anndude si wonaa en rutti hertorɗe ngon ɗon sengo, no jeyaa e defte hertorɗe ngon ɗon sengo, deftere Buldan, nde tawata kamɓe Yaqutul Hamawi windi nde. Yaqutul on, o wi Zanjan, goo o fuɗɗorana en ngol en konngol ngol. Bi fathi awwalihi za, wa sukuni thanihi, thumma jimun, wa akhiruhu nunun, wa akhiruhu nunun. Zanjan. Baladun kabirun, mashhurun, min nawahi al-jibal, bayna Azerbaijan wa baynaha. Ay, bayna al-jibal wa bayna Azerbaijan. Ko nokkuure wonde senngo leydi Turki ndin, ɓaawo Turki, goɗɗum Turki, Azerbaijan, kerniri, ɓe ɓattondiri. Idan ko leydi wondi hakkunde nokkuure anndiraande Pelle e nokkuure anndiraande Azerbaijan. Ko ɗon ka wiyetee Zanjan ɗon woni. Wa hiya qaribatun min Abhur. Wa hiya qaribatun min Abhur. Abhur kadi ko innde nokkuure. Eɗen mari karamokoojo kummaluujo maalikiyankeejo mo ɓe innata Al Imamul Abhuri. Al Imamu Al Abhuri mo tawata ko askintinna ko e nde nokkuure wiyeteende ɗo Abhur. No takko mayre ɗon kadi nokkuure wiyeteende Qazwin. Qazwin. Nde ɗo nokkuure Qazwin e Abhur e Zanjan ko nokkeeli kawtirɗi, ɓattondirɗi, wonɗi hakkunde ɗee pelle anndaaɗe ɗo e nokkuure wiyeteende Azerbaijan. Jamaa ɗuuɗuɗo e joomiraaɓe gannde yalti e ndee ɗo nokkuure. Ajamiyankeeɓe ɓen kañum inna Zankan. Zankan. Zankan e Zanjan ko nokkuure wootere, naa nokkeeli ɗiɗi. Ko woni ko noone no ɓe wowlirta non innde nokkuure nden serti. Ko hitaande honde o jibinaa? Imaamu Zahabi maaki o jibinaama hitaande 80 ɓaawo 300. Ay, o jibinaama hitaande 380 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hakkindiren ɗo e hitaande ka o feƴƴini ɗon fii yo welu maanditaade. O feƴƴini hitaande 471. Jibinaama hitaande 80 ɓaawo hitaande 300, ɓaawo duuɓi 300, o feƴƴini hitaande 71 ɓaawo duuɓi 400. Maanaa duuɓi 9 hikko wuuri. 380 wa thamanun, o jibinaa, o feƴƴini ala ra'si 71 ba'da mi'a. Duuɓi 9 woni ko o wuuri. Imaamu Zahabi maaki, wulida fi hududi sanat 380 aw qablaha. Wa law sami'a fi al-hadathati la adraka isnadan aliyan. Wa innama sama'atuhu fi kuhulatihi. Waɗi Imaamu Zahabi ko gooto e karamokooɓe hadiis ɓen, tawi no himmi mo huunde wootere. Wonde si Imaam Az-Zanjani sohlirno janngugol ganndal hadiis ka paykuyyaagal makko, o jeyeteno e karamokooɓe kummaluuɓe joginooɓe sanaduuji toowuɗi ɗin. Kono o sohlirde jentagol hadiis o ka o woni ceemelle ɗon, ka duuɓi tummbooji, ka o mawni ɗon. Hari o janɗi, o woni kahal, so o fuɗɗi jentaade hadiis. Ko ɗum woni, law sami'a fil hadathati sinnihi la adraka isnad aliyan. Ko waɗi o wuuri duuɓi 90. Wuurɗo duuɓi 90, ɗum wonaa duuɓi 9 maa balɗe 9 non. Walakin wa innama sama'atuhu fi kuhulatihi. Ko ɗum woni ceernaaɓe makko ɓe. Imaamu Zanjani, o duɗinike e junngo karamokooɓe ɗuuɗuɓe. Ɗum waɗi ɓaawo ɗo no jeyaa e ko ceernoojo anndirteno jahalatul ayni ittee e makko, anndugol ceernaaɓe ɓe o duɗini e junngo mum ɓen, ko huunde himmunoonde moƴƴa. Ko huunde hittunoonde moƴƴa, moƴƴa non. Ɗum waɗi no jeyaa e ayyibeeji ɗi ɓe jantorta e Ibnu Malik, jom Alfiya on, ɓen no ɗuuɗaano marde Cernaaɓe. Ɗuuɗaano marde cernaaɓe. Kanko yo wasitora wonde Nawawi ko almuudo makko. Yonii mo ɓural, yo tawa Nawawi ko jannganaakojo makko. Maanaa si a majjaama ko honɓe woni cernaaɓe makko ɓe, a wota majje kadi ko honɓe woni almuɓɓe makko ɓe. Kanko o faandi wa rajulun indana. Haa tawno jogo maaki e laawol aybingol, heɓugol ayibeeji anngal cernaaɓe ɗuuɗuɓe e kummaluɓe. Laysa fi aaya. Fa laylatul qadri takhfa. Idan ronkugol anndeede ceernooɓe mum, o ɗum wonaa e neɗɗanke ko waɗi Laylatul Qadri no suuɗi. Ko heddii fof tan, fof fii ɗaɓɓitugol hawrude al-qadr. Idan laysa fa laylatul qadri takhfa wa layali. Ceernaaɓe makko ɓe, Al-Husayn ibn Maymun ibn Abdullah As-Sadafi. Ceernaaɓe makko Ibn Salama. Ceernaaɓe makko ɓe ibn Abi Ubayd Abu Bakr. Ɓe ɓe Ahmad ibn Ali Abu Bakr. Amma makko ɓe ɗo li e junngo makko. Ɓe o janngi junngo mum ɓuri anndugol jannguɓe e junngo makko. Ko waɗi noon ɓe junngo makko ɓen ko imma toɗɗi ko winndi tarjama makko, haa ittini eggugol ko ɗin ka musannafaat makko, ko ɗum ɗo jannganaaku makko ɓen. Kono ceerno makko tigi e hoore makko en janngi junngo kaari, janngi junngo kaari, tentini defte ɗen ko jannirte ko bil asani. Ya ɓangi ko junngo on ko kaari jeede wano yiɗi ko nde ɗo yimɓe. E jannguɓe junngo makko ɓen, Cheikh Al-Allam Tahir, Abul Fadl Maqdisi. E almuɓɓe makko ɓen, Abul Muzaffar Mansur Sam'ani. E almuɓɓe makko Salam, Abul Qasim Ramli. Almuɓɓe makko ɓen, Abdul Mun'im ibn Abd al-Qushayri. Khatibul Baghdadi. Ini makko wiyeteeɗo Muhammad Abul Qasim. Abdurrahman. Inna li abi Abdurrahman ashadda min shaddi Bukhari. O Muhammad fii goɗɗe, kon woni mi annditini o wonde waɗi geɗal am. Sahih Bukhari e Muslim. Mana ruwa tati. Yimɓe taw ɓe yuwirte sabu mum. Ɓe ɓe ƴetti o. Imamul Bukhari ɓe ɓen. ɓe kummaluɓe anndunoɓe warqi wa tahdid. Fii on ɗo, o inni Imaamu Kabir bi Sunna. O almuudo makko mala mi sifa makko ka yiɗugol sunna. Kana ɗigginno waya kasiral ibadati, ɗuɗuɗo. Jawzi maaki, kana imaman wari'an muta'abbidan. E siya rahila ila al-afaq. Ay, o yaltiɗa wa sami ko funtinta yawgol e gandal ko nanugol. Boyte ɗum kadi o nani hakkadi ɗum. Imaman hafidan Hande ko gamɗo, reeninoɗo, rewaynoɗo Allah, orde gurdam makko o tawi. Imamu Dhahabi kañum kadi Sa'd ibn Ali al-Hafiz lahu. Al-Hafiz lahu hurmatun bil haram. Wal qasidati ar-ra'iyati sunnah, wa kana min du'ati sunnah a'da'il bid'ah. Konguɗi seeɗa no fukkina. E ɗon, Adh-Dhahabi no yiltike ka siyar, o waaway daraade e ma. Idan, e ko yimɓe konngol, ko ɗum woni ngol konngol ɗo. Nde Imamu Zanjani ko haafid, ko mo mustalahuli kammotoɓe hadith ɓe. Kawtinike Makka, o ñiiɓi Makka, mo mari teddungal ko woni jon yimre, aqida. Sunna ɓen e ay ɓe kon ka diina, kon ko wi'ete. O wi'i nokku goo al Imamu Hafiz al Qudwa. E tana orde e konngu ɗiɗi o wasira o mantira. Holli e wonde e nganndi ko Imamu Az-Zanjani. Wilaade makko wi'en ko 83. 71 ba'da al-400, ɗo woni ko o wuuri duuɓi 100. O janngi e kammukoɓe kummaluɓe, o taƴi leydi ɗuɗɓe, inaaɓe Zanjani, ari hoɗi. Ko yonima tun ya anndu ko embere guluuji, guluuji hakkunde Zanjani e Makka. E hoore leydi o jindi, o ɗaɓɓi gandal e mum, o duɗini e mum. Sakke torna makko ɗan woni Makka. E ɗi ko joomiraaɓe gande ɗi ɓe woli e makko ɗo, fa rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu wa ja'ala al-jannata mathwah wal firdaws ma'wah. Idan fuɗɗaade yimre maɓɓe nde bi hawlillahi ta'ala. Ɓe maaki, fa'tamid anka ra'yan la jologi mo. Ko woni jologi mo? Piiji ɗiɗi ɗi tawata ko ɗi woni usul diina men kan. Go'o, Alqur'anul Karim, deftere Allah subhanahu wa ta'ala nde. Ɗiɗi, sunna Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Sunna Nelaaɗo, aataaji baɗɗeeji maɓɓe ɗin. Maɓɓe, sahaabaaɓe ɓen ko alayhim ajma'in. Idan ko ɗi ɗon ɗiɗi o fuɗɗori. Go'o, Allah, ɗiɗi, al-khabar al-manqul an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko ɗum woni fimɗon. Ɓe maaki tadabbu. Ay waɗa dosal, ɓaawo soɓɓindoɗa, woɗa al-khabar, kumpital eggangal ngal e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wada anka la feere. On ɗum, la yulahu athar, nde feppondirta e batteeji eggaaɗi ɗin ɓe moƴƴuɓe ɓe. Idan, ha usuli ahli sunnati wal jamaa. Wa qa'idatani azimatani min qawaidi ahli sunnati wal jamaa. Ko lasiji ɗiɗi mawɗi, ko qa'idaaji ahli sunna wal jamaa. Ina ƴettetee ɗon ko wa sunnat rasulillah. Ɗum waɗi al adilla inda sa'iri al a'imma wa hiya al kitab wa sunnat wal ijma wal qiyas. Idan, ko honɗum fuɗɗora? Al kitabu wa sunna. Ijma'u e qiyas ko mahetee ɗum e hoore ɗum ɗo. Joomiraaɓe gannde wallifiiɓe e aqida e wallifiiɓe e gannde hedditiiɗe ɗen, ko ɓuri ɗum ɗo woni ko ɓe fuɗɗorta defte maɓɓe. Ibnu Abi Dawud e yimɓe Manzumatul Ha'iyya makko ɗum wonde, "Tamassak bihablillahi wattabi'il huda wa taku bid'iyyan la'allaka tuflihu." Idan, ɗum ɗo holli ko lasli ɓurɗo laaɓude on ni e lasliiji ɗin. Bal lasli laaɓuɗo, qawluhu tadabbar kalam Allah, ay ta'ammal. Tasko, luggina ndar e mayre e hoore doy, da e hawjugol. Si a nanii no wi'ee, "Ya ayyuhalladhina amanu," jentito moƴƴa. Wonɗo wowlude on, wonɗo janngude on, nanirɗe maa ɗen. Ko waɗi ko piiji ɗiɗi pet wonɗo. Imma khayrun tu'mar bihi. Ko moƴƴere nde yamirteɗaa, heɓa moƴƴere nden sabu waɗugol ko yamirata. Aw sharrun tunha anhu. Maa bone mo rentineede e mum, haɗeede e mum fof moƴƴere maa woni e mum. Konngol Ibnu Mas'ud, no neɗɗo julɗo jentagol Alqur'aan. Ko ton yi'eten, "Ya ayyuhalladhina amanu," imma amrun umirta bihi, aw nahyun nuhita anhu. Sen teppindike Alqur'aan, en taway aayeeje arɗe rerɗini taskagol deftere Allah nden e ɗuuɗi. Ahadisji arɗi rerɗini taskagol deftere Allah nden no ɗuuɗi. E piya ɗum woni en ƴettude, Allah subhanahu wa ta'ala o inni ka Suratul Mu'min, "Qad kanat ayat." Aya wonino, "Fa kuntum ala, fa kuntum ala tankisuna," hiɗon ɗurno. Nakasa fi mudari'ihi. Yankusu. Allamatu Sudan, Abdullah bin Fodiyo, wa yuksaru, la'allahum Al-fisqu bil kasra. Kono non ko marɗum wajhuji ɗiɗi, wajhu tanku su joƴƴitagol, deppito, ca, ɗurno, won ka watta ni ko ɗum woni ko faala. Mustakbirina bihi. Tahjurun, tuhjurun. Qira'atayn. Mufrad. Kala konnguɗi bonɗi, ka wole. Ɗum non, ronɗi konngol Allah subhanahu wa ta'ala. Joƴƴintinni ɓaawo, o sifa Musa ɓen holli. Ɗum ko jikku heeferɓe, salagol jikku heeferɓe, anngal jaɓugol jonde ko jikku heeferɓe. O wi'i on, "Afalam yaddabbaru qawl." E ɓe taska Alqur'aan ko woni yewtude kon, konngol Allahu subhanahu wa ta'ala ngol. E ɓe wattanaali yiila e maggol. Nokku goo Allah inni, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun." Deftere waɗaande barke e mum nde min tippini e ma. "Liyaddabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab." Nokku goo Allah inni, "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha." E ɓe taskotaako Alqur'aana ka ɓerɗe maɓɓe ɗen sokaama. Nokku goo Allah inni, "Afala yatadabbaruna alquran walaw kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafa." Idan, ƴi'e arɗe ɗen e ngoɗo e ɗuuɗi moƴƴano. Kono yimɓe meere ɓen, ɓe waɗani jokkuɓe ɓe ɓen tugaale ko ina Alqur'aana e Sunna. Ɓe saɗi ɓe gay taskagol Alqur'aana. Ɗum wonno jeyaa e usulu sitta, aslu mawɗo, mo heddi mo inni, "Ash-shubhatu allati wada'aha ash-shaytan fi tarki al-Qur'ani wa sunna." Jiɓayee mo seytaani wallinani yimɓe ɓen, on sabimbinni accol Alqur'aana e selugol sunna. Ko jantanagol taskagol Alqur'aana surutuuji ɗi tawata ɗi waawataa tabitude e neɗɗanke fayda few. Goɗɗo waawataa ɗi mottidirde. Sen jantike inni al-ihatatu bil arabiyya, huɓitagol ɗemngal arab, al-ihatatu bis sunnati. Huɓitagol ma, man yastati. Hatta ashabu rasulillahi lam yuhitu bis sunna. Idan, oɗo ko subha, yimɓe oni ɓen walli ni fanunde maɓɓe walli deftere Allah nden dogade. Dan go'o ko o ƴeeti e ɗabbal. O wi'i, "Kalam Allah." Kalam Allah no e joɓande ɗo hollu wonde manna Allahu subhanahu wa ta'ala on yewte. Wonde min sifatihi annahu yatakallam kama sanara dhalika fi sifatihi lahiqan. Idan kalam Allah, Alqur'an sallallahu alayhi wa sallam, deftere Allah da inni, "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Pellet Alqur'an ko nde ka Allah, "Nazala bihi ruhu al amin ala mundirin." Idan kalam Allah min sifati Allah subhanahu wa ta'ala, haala ko sifa e sifaji Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Idafa sowgol ngol haala e makko ko idafatu wasfi, ko sowgol mbaadi e Allah subhanahu wa ta'ala. Ko woni nden ko haala tippinaaka yaaka. Nden nganndi en kadi inni, "Wa qul ghayru makhluqin kalam, dhalika dama al atqiya." Idan, ko Alqur'ana makko, peewal makko ngal, ko mara mum, nde Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid." Meere arata Alqur'ana iwtirantaade yeeso, iwtirantaade o waɗi noon tellagol meere on ko iwi on no haani janngugol. yahdi lillati hiya aqwam wa'tamid al-khabar, umud fi amali, ko waɗugol dosal, ko kumpite iwɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗe laslu, dosal immorde e lasliiji sunna wal jamaa, ma e lasliiji di. Innuɗen ko faala ko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on, hadiisaaji maɓɓe ɗin no haanani julɗo kala to lasli mawnuɗo ka o mooɓata e diina makko ka, yara o senndindiraaki kitaabullahi wa sunnati rasulillah. Ɓen mooɓiiɗo lasliiji ɗiɗi e tadabbar kalamullah wa bar e satru gooto. Amma ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en taway tuma wonma sunna on no mottindiri hakkunde deftere Allah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo, "Taraktu fikum shay'ayni lan tadillu ma tamassaktum bihima." Mi acciri on piiji ɗiɗi majjataa fodde hiɗo sunnati, deftere Allah, sunna maɓɓe on, riwa wa itratu ahli bayti, e yimɓe bele bon maɓɓe on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e khutbatal haaja on, "Amma ba'd, fa inna khayral hadithi kitabullah, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." Idan, ɓe maaki, "Wa da' anka ra'ya." Hol woni feere nde tawata ko pehe ɗen ko pehe? Wonde woni koko fooli toɗɗi e ɓernde ma. Fii Qur'aana e Sunna. Fasadu diina e feere nde sella, feere wonde e gooto, faltitirgol ma feere lunndinde nassuuji, ma nassuuji sunna Nelaaɗo sallallahu, hay so tawi ko ta'wil ko tigi gandi, ma o tigi ñembu gooto e Imaamu Abu Hanifa, Imaamu Malik, ma Imam Shafi, ma Imam Ahmad e sallantaama. Amma hayƴetee nden, alkalamu fi dhan, wowlirgol ka diina miijo. Wowlirgol ka diina miijo. Feere feƴƴintinna ma faama nassu on, ma faamu mo hippondirta e nassu sunna, faamu feƴƴituɗo. Iyana ɗi kanji ɗiɗi misal. Ma yawta ko ɗi woni ko. Ɗo karamokooɓe ɓen fottani ɓe inni wonde kullu mas'ulun wa aada lahu bil fasad. Kala ko goɗɗo faami e nder hadis, faami e nder aaya, tawa o faamu yiltitanto ka o faami ɗon, bona ɗum ɗon, haray faamu makko ngun ka, haray faamu bon. Kullu nafsi wa aada lahu fa huwa batil. Kala ko yalti, kon ko yaltina ƴi'al ngal bonningal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe filli, ɓe faami goɗɗum goo ko wooɓondiri e on ɗon fillayee, haray faamuuji maɓɓe ɗin accitete fillayee on ƴette. Ko ɗum waɗi si ɓe afsana qa'idatan wa qalu al aswabu la ma. Abu Hurayrata no yi'i rawaandu, si metti miran mum, no yondinore lootugol kun laabi tati. Ko kanko non woni filliiɗo hadiis, "Inaa'i ahadikum sab'an, thumma affiru thaminahu." Karamokooɓe jaabi e hoore nassu o. Nassu o jeɗɗi. O faami wonde no gasa yondinoreede. Ɓe maaki, "Al aslu ma rawahu la ma ra'a." Aslu ko ko egganen ko mi itti e Nelaaɗo sallam, wonaa feere nde o faami nassu on. Sabu ko o faami ko bonni tati na huunde. So inni jeɗɗi en anndi wonaa jeego e jeetati. Idan kullu mastunbita nafsi wa adalahu bil fasadi fahuwa al aslu la ma ra'awhu ala riwaya. Lasli on koko ɓe filli ko wonaa ko ɓe faami ko ɗum ɗo ko feere ɗiɗa ɓenni. Idan kala ko maha ka istinbat, ka yaltingol ñaaw, ka ɓullitugol faamuuji, tawa no luutondiri e nasuuji fillaaɗi ɗin, eggaaɗi ɗin ka Alqur'aana e ka Sunna, haray ɗum ɗon ko hayketee ɗum, ɗum ɗon ko bugetee ɗum. Ko ɗum waɗi kala ko fillaa e ko ŋiñaa e feereeji ɗin, innugol feere no ŋiña, ra'yu no ŋiña, haray en anndu ko nooneeji ɗo woni ko ɓura faandeede e mum. Amma noone tataɓo ko ar-ra'yu mudammimu ta'tila ko pehe deftiiɗe ɗen ɓolɗingol Allah e sifaaji makko e inɗe makko ɗen. Pehe mahaaɗe ɗen e ɓolɗingol sifaaji makko ɗin e inɗe makko ɗen. Inna yadullah bal yadahu mabsuuta. O tigi inna min mi suusaa wiide yadahu. Hara mi nanndindini tagu makko ngu. Min e makko ɗen ɗiɗi. Bawɗe ɗiɗi, o woni ɗen bawɗe ɗiɗi. Saa'i bawɗe Allah. Yadahu bawɗe. Ko ɗum wonnoo bawɗe ɗen ɗaa? Ko ɗen ɗiɗi ɗon. Ɗen a dogay woni goya e ko ɓuri ɗum ɗon. Ko kala pehe. Ngol Allah e inɗe makko ɗen. Ngol Allah e sifaaji makko ɗin. Hara feere ŋiñaande, feere aybinaande, feere nde tawata waawataa yaltidoyde e sawa. Ko neeɓi yaade e laawol ngol, ko tigi fodde o yiltaaki e laawol ɗo. Ko ɗum woni feddeeji majjuɗi, wano Jahmiya, wano Mu'tazila, wano Qadariya, e kañumbuɓe ɓe e laawi maɓɓe ɗin, ka ɓolɗingol Allah e inɗe makko ɗen, e ɓolɗingol Allah e sifaaji. Idan, feere ɗayaɓere nde, wa ghuyyirat bihi wa amma bihi al-bala wa harama fihi al-kabir. Ko pehe, ra'yu alladhi uhdi bihi al-bida. Pehe ɗe tawata ɗen bid'aaji ɗin sinciraama. Ɗen bid'aaji ɗin sinciraama. No jeyaa e ɗen pehe wonɗon taqsimul bid'a ila khamsa. Senndugol, inna no woodi e bid'aaji ko waɗaani ko tawata ko sunna, ko manduubu. Bid'aaji ɗi tawata ko makruuh. No woodi ko mubaahu. No woodi bid'aaji ɗi haram. Si tawi bid'a woni waajib, ma bid'a wonti mubah, wonti bid'atin. Voilà. Idha tafawatat fi, si bid'aaji ɗin ɓay kullu ko min siya ɓurdi e majje wona e daraja gooto, kono woodi ko ɗi kafi. Wonde ɗi majjinay goonga. Kullu bid'atin dalala, kala bid'a e laawol makko ngol sunna wonooɗo ɗon o. Si a sincaama ɗo, a taway ko sunna woni majjina ka on bid'a sinca ɗon. Ɗi kafi fof majji, ɗi kafi e ɗum ɗon. Idan ɗi nooneeji ɗo, ɗi taw as-sunan. Taban. Nde tawata ko kayre woni ko bid'a, ko kayre ɓe nawyi o nooneeji nayi. E ŋiñugol ɗi, e wonugol. No woodi noone njowaɓo mo tawa Abu Umar al-Maliki e ɗuuɗuɓe e joomiraaɓe gannde. Naate e eggaaɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sahaabaaɓe ɓen e taabi'iyankeeɓe ɓen, ŋiñugol pehe ɗen, hunjagol piilɓinirɗi diina ɗin. Hunjagol majji falsafa, tugaale falsafa, taway o tigi, weemay o tigi, wembinay jon goonga, gol jogaade goonga. Tawa kaw fokkiti. Oɗo kadi naatay e pehe. Ay alqawlu fi ahkam bil istisab wal aghlutat wal aghlutat ba'diha ala ba'd duna raddiha ala nazari fi ilaliha wa i'tibariha. Mazmum. Hada ra'yu aydan mazmum. Idan, en heɓi pehe joyi ŋiñaaɗe, ɗe ɗo, ɗe fof majje ɗe naatay e ko da' anka ra'yan la yanfa'u athar. Ko waɗi ɗe pehe ɗo joyi no, a heɓata batteeji eggaaɗi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ma eggaaɗi e sahaabaaɓe ɓen, ma eggaaɗi e taabi'iyankeeɓe ɓen, tawa no woodi kadi yiidi, ma no woodi kadi yaadi, ma hiɗi kafi sababu, al ilal, ma hiɗi kafi ilal, a yiyata. Ngam ɗiɗo ko accetee. Tambe, naatata ɗo ko wiyetee kon al qiyas. Naatata ɗo ko wiyetee kon al qiyas. Naati lati sallallahu alaihi wasallam. Ooni ɗo nde seni nde faati. Ko wona hadith ko baatil. Wa ijtihada. Wa aqal masaila. Ɓe ɓorni ko wiyetee mantiqatul faragh, nokkuure yeewde, nde ɓe wi'a yo gonɗo ɓe ɓorni hakkillaaji, ɓe ɓorni kala walla Nelaaɗo ɓorni kala kesi, ɗi tawata kan no farla, tabitina ko waɗi addiinu salihun li kulli zaman makan. Idan ɗum ɗon naata. Ɓawo, wala al-huda, falzamhu bil ula, hum shahid tanzila, allaka tanjabi. Wa nahja ko maf'ulun muqaddam. Wa nahja al-ula, wa nahja al-huda, laawol peewal ngal. Falzamhu. Sindir e maggal, jogo. Tabitu e ngol ɗon laawol. Waqtadi, ñentina bil ula, feƴƴuɓe ɓen. Waqtadi, ñentina bil ula, feƴƴuɓe ɓen. Humu, ɓen feƴƴuɓe. Shahidu tanzila, ɓe tawano tippagol wahyu on. Ɓe tawano tippagol wahyu on. Allaka, pellet, si a ñembii ɓe ɗo, a jokkii laawol peewal ngal, tanjabir, alhaali ma on moƴƴe, fiyaake ma on moƴƴe, alhaali ma on hisa e peewal, a wona e tabita. nahjal huda, tariqul huda. Ko ɗum woni nahja, huwa ma kana alayhi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Laawol ngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓaawo maɓɓe ɓen no moƴƴiri, ko laawol ngol ɓe mum, ko ngol woni ko faandaa. Sallallahu alaihi wasallam ciifuno baŋŋe maggol laawol ka sengo ñaamo, ciifi baŋŋe maggol laawol ka sengo nano. Ɓe maaki, "Hada sabilullah." Ngol ɗo ko laawol Allah. Ɓe maaki, "Wa subul, koy laawol koy mi ciifi, laysa minha sabilun illa shaytanun yad'u ilayhi." Si wonaa a tawa shaytan no noddude faade makko. Ɓe janngi aaya on, "Wa anna sirati mustaqiman wa la tattabi'u tafarraqa bikum." Idan, nahjal huda ko ngol woni laawol ngol, ko ngol woni siratal mustaqim, inni ngol ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Ko honɗum waɗɗondirte huda? Ko piiji ɗiɗi. Nafi wal amalu salih. Ɗum watta goɗɗo o tabita ewa ko al ilmu nafi wal amalu salih. Ko ganndal e golle. Ko ina ɗiɗo ɗiɗi o tigi wonta e laawol peewal. A jannga, a waawata wonde e laawol peewal. A janngi, a gollitirta, a waawata wonde e laawol peewal. Al ilmu nafi wal amalu as-salih. Idan, luzumu sirati al-mustaqim yakunu bi amrayn. Jogagol laawol foccingol ngol ko piiji ɗiɗi waɗa. Ɗaɓɓugol ganndal ngal haa heɓa ngal, huutorgol ko janngi kon, ko ɗiɗo ɗiɗi hannata o tigi ɗum. Mo mooɓindiri hakkunde ɗiɗo piiji ɗiɗi, haray mo e hoore sirata al-mustaqim. Ko inni kon falzamhu, ay kun mulaziman lahu, wonu jogitiiɗo ngol, ŋatirɗo ngol ƴakkirɗe ɗen. Amma al ula, waqtadi bil ula, ay bil ladina, wona jam'u muzakkar, bi ma'na alladina, ma wona ismu ishara. Ñembu ɓee ɓe mi jantani ma, ɓee ɓe mi wolan ma fii mum ɗo, kitab Allah wa sunnata rasulillah. Si en inni deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo, deftoto e mayre, naatay e mayre, egguɓe ɗiɗo ɗiɗi ɓen, ɗum ko sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen e taabiyankeeɓe teppindiiɓe batteeji maɓɓe ɗin no moƴƴiri. Ɓural ngal ɓee ɗo wondi ngal, waɗɗingal ngal yo ɓe jokke, waɗɗingal ngal yo ɓe ñembe, ko huunde wootere, hum shahidu tanzil. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala inni en ka Alqur'an, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida." Joomiraaɓe gannde ɓen inni aalaaji ganndal ɗin ko tati. Noppi ɗin, nanirɗe ɗen, e giiɗe ɗen, e ɓernde nden. Ko ɗiɗo tati woni aalaaji ganndal. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala jantii ɗi, ɓaawo o riiwi e meɗen ganndal. "La ta'lamuna shay'a." En jibinaama hay huunde en anndaa. Na wasi ɓaawo ngon hitta, ma reedu ndun hitta, ma koyɗe nafata, ma juuɗe nafata, ma daande moƴƴa, ma yeeso moƴƴa, ma hunnduko nafata. La ɗiɗo fof nafa. Kono ɓay ko e laawol riiwugol e men ganndal wona, tawi ko ma jante aalaaji heɓorayɗi ɗin ko o riiwi e men kon. "Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida." Kono ko honɗum woni ko faalɗen wolde? Ko wonde Allah mooɓani sahaabaaɓe ɗiɗo tati ni. Enen ɗawa ɗen yoni mottondiran en, heɓuɗen ɗiɗi. Tageefo mum fof heɓi ɗiɗi, sahaabaaɓe mottindir ɗiɗo tati. Sahaabaaɓe kamɓe, ɓe seedi wahyu on ko tippoto, ɓe seedi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo firtiranta ɓe kon kuuɗe. Ɓe anndi ɗum kadi. O aya ɗo, o ari, o ɓanginiraama golle, ma o ɓanginiraama konngol, ma o ari, o hertiniraama. Ɗum ɗo ɗi fow majji ɓe moosiiɗi, ɓe seediiɗi. Amma enen kon maɓɓe ko nanugol ngol, haddathana, akhbarana, sami'tu, ko ɗum ɗon marɓe. Gooto e men waawataa ko o ƴoƴi wo, ko o yeɗa ganndal o aaƴaade. Wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mi yii ɓe juula, mi yii ɓe turo, mi yii ɓe ɓanto, haa ɓe darti, ɓe tamuno ɗe ɓay ɓe ɓanti, ɓe accituno ɗe ɓay ɓanti. A waawa wiide ɗum. Ɗum ɗo aɗa waawa. Heɓike e taabi'iyanke ɓe hunjiiɓe ɓuri sahaabaaɓe. Heɓike e taabi'i taabi'iina hunjiiɓe ɓuri sahaabaaɓe. Ngara aktharuhum ilman, hifdan. Ɓe ɓuri ɓe hunjano. Kono noon, mottindirgol ɗiɗo tati ɗin no acca batte e neɗɗo, ko tawata accata batte e makko heɓugol piiji ɗin ɗiɗi. Haqqille faamirɗe, kañum e nanɗe nanirɗe. Kafuɗen e maɓɓe ka nanɗe nanirɗe, kafuɗen e maɓɓe ka haqqille faamirɗe, ɓe weddori seeɗa gongol. Ɓe weddi yi'ugol ngol. E hoore ɓe mofti nanɗe nanirɗe ɗen e haqqille, idan ɓe ɓuri en ganndal ka. Ɓe ɓuri en ganndal. Ceerno maaki, shahidu tanzila, Allah ka tanjabir. Idan, ñentin ɓe ka jogagol ma laawol. Ko waɗi noon kamɓe sa wahyu on tippi e maɓɓe buuri. Ɓe lonni ni sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe wonane minal moƴƴal. Allah majji. O wi, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu." O yi'i lunndagol ɓe ngol adday goɗɗo yiite, sabimbinne naa ko yiite. O wi'i, "Man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi wa nuslihi wa sa'at masira." Idan lunndagol laawol gomɗinɓe ɓen, ɓee ɗoo ko ɓe go'o, ko ɓe arano sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hadith iftiraqul umma, hadith mo Abdullah ibn Amr ibn al-As filli on e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, kulluha fi an-nari illa wahida." Tayyib, qila man hum ya Rasulallah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Dan wowɗo no ɓe wa'i wo kamɓe e ɗum ɗo ko teddungal sahaaba ɓen. Ma katu man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa kana kafiya. Lakin qala wa ashabi. Idan, wano non hadith Hudhayfata ibn al-Yaman, o maaki, "Kullu ibadati la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fala ta'abbaduha, ay fala tata'abbaduha. Fa inna al-awwala lam yada' lil akhiri maqalan." Kala dewal, lianna al-ibadat tawqifiyya. Ha? Kala dewal ngal tawata wondiɓɓe Nelaaɗo ɓe rewiraani Allah, wota rewir ɗum Allah de. Ko waɗi aranɓe ɓen accanaade sakkitanɓe ɓen hay huunde. Ha? Dewe ɗen ko tawqifi. Nan kono kadi si en ƴetti asar mo Abdullah ibn Mas'ud, tawno ɓeya on hiɓe mooɓondiri e nder juulirde, ɓe waɗi halaka Kuufa. Goɗɗo e maɓɓe no jooɗi tumbo, no inna sabbihu mi'a, ɓe waɗi kaaƴe. Goɗɗo kala e maɓɓe no mooɓi koccu yeeso mum. Inna sabbihu mi'a, subhanallah laabi 100, ɓe pooɗa. Ɓe wi'a, Abdullah ibn Mas'ud ko ɗum wi'nooɓe, "Laqad ji'tum bi bid'atin zulma." On addii ko fuɗɗitaaka diina e hoore tooñe. Awa fadiltum ashab Muhammadin ilma, e on ɓuru wonde Nelaaɗo ɓen ganndal. Ɓen waɗa fiyo ɗum waɗan ɗum. Ɓen waɗa ɗum ko fiyo ɗum. Lianna. E tanaa ɗum ɗo immorde e konnguɗi eggaaɗi e sahaaba ɓen ɗuuɗuɗi non moƴƴaɗi taake se yeltike ka Sharhu Sunna lil Lalaka'i e ko nanndite ɗum Sharhu Sunna lil Barbahari. En taway ɗum konnguɗi ɗuuɗuɗi e ɗum ɗo wan non kadi se yeltike e defte winndaaɗe mooɓuɗi athar ji sahaaba ɓen, wano Al Musannaf libni Abi Shayba, Al Musannafat kulluha tajma athara sahaba. En daroto e ko ɗuuɗuɗi, sen ƴetti wano Abdullah, "Man kana mustannan falyastan." Amma mo ñemba wuurɓe ɓe waɗantaake fitna. Tu'manu alayhimul fitna. Ɓen hoolantaake fitna. Woni ɓen bi man ma, ulaika ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓen mo yeeti ɓen ɗo wiyee ko ɓen ɗo wuuridunoo ko. Fal tastanna biman mata. Tayyib. Konngol ngol woni ngol allaka, luga ɗum fii la'allaka. Ko luga e la'allaka. No ara hara ko tarajji, jortagol. No ara kadi bi maana asa, fellitugol. Hara na jortagol. Si tawi woni ko alhaali neɗɗanke ñemboowo won e wolde, ara tarajji on no selli. Si tawi woni ko jokkaaɓe ɓe wonde wolde fii mum, pellet mo jokki ɓen ɗon, alhaali makko o moƴƴa. Nana sababu nde. Idan ɗi ɗiɗi no woni selli. Allaka bi tarajji e allaka bi maana asa. Ɗi ɗiɗi no woni selli. Inna allaka, belajo an alhaali ma on moƴƴay. Ay, si a ñembii ɓe, si tawi en dartirii ñembugol ɓe ngol alhaali ma on, si en dartirii kamɓe jokkaaɓe ɓen, pellet, jokkuɗo ɓe on haray no e peewal. Jokkuɗo ɓe on haray himo e peewal. Ay, shu'unuka tasluh. Tan ɓaawo mum, joy yimre nden inni, wa kun muqinan anna wa kulla mukallafin umirna bi tafwil haqq. Wa kun, wonu, yo julɗo, yo janngoowo, yo almuudo, muqinan, yananaaɗo, fellituɗo. Lianna al aqidata la taqbalu tadaddud, la taqbalu ashak, la taqbalu al hira. Finde nden waawataa jaɓude weemere, wembaare, jilɓay, yaha ara. Ko peewal tun, yananeede tun wonta. O wi'i wonu yananaaɗo, anna wa kulla mukallafin, en fof woni, ko ɗum woni, en fof meɗen. Wonɓe wolude o, wonaaɓe wolaneede o, denndanaaɓe ɓen, umirna bil haqq. En yamiraama jokkugol goonga, nafa, yakfu bi qafwil haqq, jokkugol goonga, pidagol goonga, yawgol e bagi goonga. Wal akhdhi bil hadar, wal akhdhi e ƴettugol, bil hadar, wattande yiili, reenaare. Wa hukkima, kono woni enen ɗo fof ko en yaaɓe. La shak, wonde neɗɗo wo neɗɗo no yamiraa jokkugol ayyan kaana, sagiran, kabiran. Ha? Ay. Lakin al baligh huwa al maqsud. Ko helli faaɗo on woni ko baangal. E on ko al aqil. On haqqille on. Ko waɗi mo helli faaka pay ko o wuuri. Ala wahid. Anhu al-qalam kulliyan. Ay, al-jahil kadi o wuuri. Waɗete woni ñembo. Comme mo wi'aade nokku goonga. Talibul ilm. Wonɗo senndindirde goonga e fenaande. Senndindirde ko selli e ko sellaa. Ko anndude ko huuɓi, waawɗo anndude ko accita, waawɗo anndude ko mumaa e ko, waawɗo anndude ko borti e ko borta. Ko o ɗon wi'a yamiragol goonga. Anna ala mustawa al-mutakallim kana. Wa kulla mukallafin akhraja ghayra al-mukallaf as-saghir wal majnun. Lianna al-taklifa la yunatu illa al-aqil wal baligh. Ko ɗum heddi e surutji taklifi. Sartu ɗo. En woni al-aqil al-baligh, no heddi sartu ɗo. Naam. Bulughu da'wa. Bulughu. Bulughu da'wa. Wa indana baqiya shart. Honno? Qudra. Al-iqtida. Ɓawgol waɗugol. Laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a idtirar. Idan, ha shurutu taklif. Al-aql, al-bulugh, ad-da'wa, idan al-aql wal bulugh. Bulugh ad-da'wa wa bulugh wa ar-rushd. Sinn ar-rushd wal qudra. Idan, ɗiɗo, ko ɗiɗo woni sharti taklif ɗin. Ko wiɗo wa kulla mukallafin, e kala fawaaɗo, kala hellifaaɗo, en anndi ko moftuɗo ɗiɗo piiji nayi. Haqqille ɗen, kellefuyee on, hewtugol da'wa on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma." La yasma'u bi. La yasma'u bi ahad hadhihi al-umma, yahudiyan kana aw nasraniyan, thumma yamutu wa lam yu'min bihi illa kana min ashabin nar. Gooto nana e ɗee ɗoo mofte, alyahuudiyankeejo woni, ma annasarankeejo, o maaya o gomɗinaali ko mi addi gon e mum, si wonaa o jeyete yimɓe yiite, la yasma'u bi. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha. Idan al bulugh, bulugh da'wa. Huunde hewtaali ma, anndaa ko meere hewtuma. Nden ɗon ko nde sawaaba, haray sawaaba hewti sali. Ita kun muqina wonu yananaa. En fof meɗen yamiraama jokkugol goonga. Wa hukkima fina, wa hukkima fima baynana qawlu Malik. Qadir, halim, alim al-ghayb muqtadir, sami'in basir, wahidin mutakallimin, muridin lima yajri ala al-khalqi min qadar. Wa hukkima, ñaawinaama. Wa hukkima, ñaawinaama. Ma waɗaama muhkam. Waɗaama ko ɓangi, ɓangande nde jilɓayee alaa e mum. Ko waɗi hiɗen mari e aayeeje Alqur'aana ɗen, e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko tawata ko muhkam e ko tawata ko mutashabih. Tawata ko muhkam, ma ko ɗum woni muhkam, ko ko faamde firo mum ngon henti, ɗen faade mum, annduɗen ko ɗum faade, e ko ɗum ɗaɓɓira. Mutashabih, ko ko woowi, ko ko goɗɗo e ɗiɗo, ƴiyal ngal tawata gooto e ɗiɗo woowi. En anndi firo ngon faanda. Woni ko faandora ɗen. Alimul maqasid. Fima baynana, waɗaama, ma waɗaama. Idan, ñaawinaama. Si en lurri, en hollaama woni ko konngol Allah ngol e konngol Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi sallam. Ko gasete yirte ɓay no anndi firo konngol Allah ngol e konngol Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Wa hukkima fima baynana qawlu Malikin, konngol Allah ngol, mo tawata on no sifitori, no inne Malik. Qadimin, ka kumpital, min babil khabar, Allah no wi'e qadim, kono laysa min asma'ihi. Si a wi'i qadim, hiɗa faala ittude weemere ko qadim ƴettata ko, ko waɗi sa inni huunde qadim, holla goɗɗum alaa ado mayre. Haray holla goɗɗum alaa ado mayre. Mi anndaa so on faami. لأنه يقصد بالقديم هنا أول، وأما الأول لا يحتمل سواه. قديم بلا ابتداء. Fuɗɗuɗo mo fuɗɗoode alaa. Halimin, muñi. Alimil ghaybi, Sami'in, nanoowo. Ɓanɗo yi'oowo. Wahidin, woloowo. Muridin lima yajri. E koddoreeji. Ɗum ɗo jumla. Man yuridu li nafsihi salam. Duna shak. Wala dur. Allah subhanahu wa ta'ala inni, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Ma ilaha illa Allah wa anni muqinan biha. Haray mo yanana mo fiɓi ɗum ka darɗe ma. Lan yakilen ko pellita. Alla mukallafin ay nahnu jami'an. Bi qasdi al-haqqi wal akhdhi bil hadar ay al-baligh al-aqil. La wa huwa muqtadirun ala al-fi'l. Allah inni wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Al-akhdhu bil hadar wiɗen ko renta. Waɗi noon Allah subhanahu wa ta'ala e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yami e huunde ko feewi, so ne ko bon. Fa inna khayra al-hadith kitabullah. Al-umur wa khayra al-hadi. Sharra al-umur. Faman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan wa sunnati al-khulafa'i ba'di addu alayha iyyakum wa muhdathati al-umur. Ɓen ɗon kadi ɓe rentini. Idan, ɗi ɗo. Moyne Malik. Malik. Ɗiɗo fof ko inna subhanahu wa ta'ala ɗi woni. Ɗi majji ka Alquran. Sifaaji mangu wonande Allah subhanahu wa ta'ala ko sifaaji timmal. Ka doole hatti ɗon, e ka teddungal hatti ɗon, e ka bawɗe hatti ɗon, ko ɗum woni ɗi sifaaji Malik e Malik e Malik. Al-mulku ko sifa e sifa Allah subhanahu wa ta'ala en. Rutto e majji piiji tati. Sifatul mulk, allati hiya sifatuhu jalla wa ala lima, kama sabaqa ma lil quwwati wal izzati wal qudra wal ilm. Ɗi, anna jami'al khalq mamaliku lahu. Wonugol mo ko o lanɗo, ko sifaaji mangura ɗiɗi, wonugol kage fof ngon foppet, ko jiyaaɓe makko, jeyaaɓe makko, jiyaaɓe makko, maccuɓe, jeyaaɓe makko ɓe o jeyi. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tati, wonde Allah subhanahu wa ta'ala ko jeyi few lahu. Anna ta'ala at-tadbirati nafidata. At-tadbirati nafidata. Fa yaqdi mulkihi bima yasha. Wa yahkumu fihim woni ko acci ko e damal humpitugol mbaɗo khabaro. Ko ɗum waɗi aada kal urjuni qadim. Qadim no mari none mutlaq e nisbi. Mutlaq e nisbi. Si en inni awwal, laysa qablahu shay. Wano arde non ka, Allahumma anta al-awwal fa laysa qablahu shay. Wiɗen ko ɗum waɗi Tahawi reeni e konngol ɗimmol, o inni bil ibtida. Tayyib. Amma hulmullah halim, no jeyaa e hulmu on, lettingol heeferɓe ɓe, ɓe yara, ɓe bewa, ɓe waɗa ko ɓe faala. O ronka yaccinande ɓe lette ɗen ka ɓe bonni ɗon ɗum. E nettingol en enen kadi wonɓe yeddude mo ɓe, julɓe wonɓe yeddude ɓe, o nettinana ɓe fii yo ɓe tuubu, ɗum ɗum fof ko hulmu. No jeyaa e makko, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dih innahu kana haliman ghafura. Idan hada sami' ko hilm min hilmihi. Jogo leydi ndin. Ko waɗi dimbike, hay gooto waawataa ɗi jogaade. Ɗee golle ɗo, innahu kana haliman ghafura. E ko jantani mo ɗo wonde alimul ghaib, ko Allah anndu ko feeñi. Anndu piiji ɗin. E ko anndi ko woni dow asamaanuuji dow e ko woni senngo e leydi ndin. Alimul ghaybi. Alimul ghaybi bin nisbati liman? Wi'ugol Allah ko alimul ghaybi, bi ayyati nisba? Bin nisbati lana, na'am. Bin nisbati lana. Amma bin nisbati lahu la, la ghayb. Wonande en enen ko alimul ghayb. Wonande jaati makko kin hay huunde alaa ko wonani mo ghayb. Jemma no wani mo wa ñalorma. Ñalorma no wani mo wa jemma. Wa inni wa indahu mafatihul ghayb la ya'lamuha illa hu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Wa la habbatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la illa fi kitabin mubin. Idan mafatihul ghaybi khamsun la ya'lamuha. No ardi non ka hadith. Wonde udditorɗi birnuɗi ɗin ko ɗi joyi. Anndaa ɗi so Allah. On suma Nelaaɗo jangi e on, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu wa ya'lamu ma madha taksibu ghadan. Tamut, inna Allaha alimun khabir. Sallam maaki udditorɗi ɓe jangi aya o fii darngal, woni ka renngaadi, wonki wo, inni wa a'lamu ma fil yawmi wal amsi qabla. C'est-à-dire, ko hattuɗo waɗde inɗe Allah timmu, inɗe Allah 90 moƴƴe ɗen. Alquran no jeyaa e Muqtadir. Dan o inni ko o basir. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u basir. Kamithlihi shay. Holli? Holli sifa mo ɗin fof pet. Ay tan ɗi mo ɗin ka deftere makko. Huunde alaa ko nandi e tageefo mum. Mo weddori. Imo? Kono ɗum o janni en ɗo. O fuɗɗori riiwugol. Kono Sami'u al Basir. En aroya yeeso e sifa, inchallah. Si Imamul Qurtubi jolni ka tadkira maɓɓe, yimre. Man yara saffa al-ba'udi janahahu fi dhulmati al-bahimi al-alyali wa manata uruqiha, wa manata uruqiha fi wal mukha fi min intidhami nuhali. Umnu bi tawbatin. Safa konngol niɓɓuɗo. Hattu yi'ata ɗaɗi sonsoli. Yi'a ngaandi hori ɗum ɗo fof. Famnun alayya, yeɗan ma kana min. Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilahukum ilahun wahid, wahidul qahhar. Allahu indi nayle e woodi Allah inde makko Al Ahad. Ngal e mangu. Woodi mangural mum e mawni. Holli ko o gooto yeru. Ko o gooto ka sifaaji makko alaa. Ko o gooto ka golle nanndo makko alaa. Ko o gooto ka Allah. Ka rububiyya, uluhiyya, asma, sifat. Rububiyya, ko wootingol, wootingol makko. Wootingol wonde ko kanko. Wonde uluhiyya ko wootingol, wootindirangol Allah golleeji maa ɗin ko kanko. Ɗa ko wootingol ko, ɗa ko wootindirangol maa ɗin. الخلق من قدر مريد لما على الخلق من قدر. Woni ko qadar, woni ay ko irada kawniya, woni ko shar'iyya. Ay huunde waɗata aduna ngal, ko o tawata naa ko o faandi. Ay huunde faandunde ka kawdar o windi waɗde, ma tawata ka sariya himo wela. Wela himo yiɗi yo waɗu. Huunde watta si wonaa ɗum. Idan piiji ɗin fow, ɗin fow no ɗoftani muhi subhanahu wa ta'ala e faandunde makko nden. Towo ñaawoore makko nden. Piɗo lanni wi'a ko ni warɗa, kono warrani. Tayyib. Wa qawlu rasuli, idan hukkima lana qawlu Malikin wa qawlu rasuli. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngol kadi ñaawinetengol e muɗum. Wa rabbik la yu'minun muka fima shajara bi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Jeyɗo Nelaaɗo on, teddingol ɓe. Ala wa rabbik. Huna tawkid, wa in qulta zaida, qalahu ahlu tafsir. Ha? No tentiniri wogol wasiri wa tayyila, e ko wona wallede. O wondiri jeyɗo mo. Oto gomɗinta. Ati mo gomɗinal ngal. Hatta baynahum sihhatal iman. Qad hukkima. Haawinooka maaɗa hakkundeeji maɓɓe. Ɓude kon hakkundeeji maɓɓe. Haa a ñaawi, summa la anfusihim harajan. Arde o ɓe heɓaali ka wonkiiji maɓɓe e ko ñiɗa kon. Lanni la wa yusallimu taslima. Jaɓa ko ñaawuɗa kon, haqiqa jaɓugol. Ɓe jino haqiqa jebbilugol. Ko waɗi liya al fi'la huna ukkida. Nan al masdara idha ukkida bihi, fal muradu bihi al haqiqa lal majaz. Balaghiya. Haqiqa wona ɓay feere ala, ala. An jittude. Idan qawlu rasuli tahaqqaqa sidqu, haqiqi sidqu, gongiri honɗum? Gongiri biddala'il, gongiri bishama'il, jikkuji ɗi gondire maɓɓe ɗen. Ɗum añuɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi hatti ɗon. Balɓe wonta ɓe yaataka Nelaaɗo won. Ɓe welde aduna on fof hewti. Idan, haqqin inni sallallahu alayhi wa sallam bima jizin annabaaku maɓɓe ngu e nen e goongugol ngal ɗo nela ɗum immorde e teeɗa, ɗum woni ronkintinale. Wata fennude ko ma jaɓa. Te e denndanangal ka taskor fii e fennugol ɓe. Ta ɗum ɗo yaata. En goongintaama kanko. Menen men naniraali wa. Men yiraali mo. Feetuɓe. Karmukooɓe tarbiya ɓe inni. Si Nelaaɗo alihi wa sallam sohli no roola e maɓɓe, woɗay no sikkitiiɓe. Innaaɓe feeti ɓe yalla. Wallahi, mi feetaali. Ɓe seni tawi. O ndaara goɗɗum. Woodi ko hoolete hato jinna. Jaaba. Nelal Nelaaɗo ngal, gongugol maggal on felli kintinale takkitaaɗe e maɓɓe. Ijo ɗen ko honno ɓe fennirte. Qawluhu qad tasaddaqa بالصادق الأمين قبل الوحي. فصدقه أمر، gongugol Nelaaɗo ko huunde inaande ɓe anndi kadibuna. Ɓe tawata ɓe heewi wiɗaade, ɓe tawata konngol ngol wurtata ngol ɓe haa ngol feeñanno ina ɗo. Woni ko ɗum yajidunaka kaddaban. Fa'ala, la yajidunaka kadiban wala kaddaban, ko a fenoowo. Tayyib. Ɓe gomɗini yewtereeji Nelaaɗo ɗin ado. wahyu, ɓay wahyu ari, ngay ngon tiiɗi. Ɓe sali, ɓe yeddi, kono e hoore ɗum mum. Mo ɓe anndirnoo mo, wa ma yantiqu anil, in huwa illa wahyun yuha. Ɗo min mu'jizin ko gollitirgol ko Allah addi ko burhan e aaya. Al mu'jiza, Al-Qur'an, burhan e aaya. Ko ɗum ɗum moƴƴude. Allah inni, innaka la ayatan. Dhalika burhanani min rabbik wa ghayruhu. Qahirin foolu ɗum. Ay, ay mu'jizaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no fooli wenjay ɓe Nelaaɗo ɓen e yeddooɓe nelal maɓɓe ngal. Ari ka Sahihayni wonde alaa e annabaaɓe ɓen fow annabaajo si wonaa o okkaama minal aya ma mithluhu amana alayhi. Morde mu'jizaaji tawata jaɓata gomɗi. Wa innama min ko mi okka kon ko okka ilayya, Allah wahyini mo en ko Alquran, luttoowo mu'jiza mo ɓe teddinira. Ɗum holla ɓe heɓaali mo, wona yaltugol ndiyam ka hakkunde kolli maɓɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fof yara ɗon ɓita ila fof salligoo ɗon hunta haajuuji fof ɗon. Anas bun Malik hoyni, ndaari ɗo hayni ndiyam. Ha? Fa haula'i habu al-fadla. Ɓe mooɓi kala tedduɗe ɗe tawata ɗen neɗɗanke no waawi ɗe. Seedagol maɓɓe wuuri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki noon e lannoode oɗo hadith, "Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah." Miɗo jorti nde ɓe ɓurata annabaaɓe fof ñemmbuɓe e jokkuɓe yawm al-qiyamah. Ko noon. Idan, Alqur'aana ko gooto e mu'jizaaji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama okka. Suwarin mithlihi muftarayatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sali feere. Ɓe waawa. Ɓe ɗaɓɓira, ɓe waawa. Ɓe ɗaɓɓira min mithlihi. Ko wa'i Alqur'an. Na de ko wa'i wa Alqur'an. Ko wa'i no Alqur'an. Ɓe waawa. Holli wonde ko al mu'jizatul khalida, ko waɗi yimɓe ɓe ɗum ɗo ɓe ko wasitorayno kon. Wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhiri, dhalikum khayrun wa ahsanu ta'wila. Idan Allah noddi gomɗinɓe ɓen ɗo, o noddiri ɓe nde ɗo innde, o fembi ɓe gomɗinɓe. O yamiri ɓe ɗoftagol Allah. O yamiri ɓe ɗoftagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O yamiri yeesooɓe ɓen e karamokooɓe ɓen. Wonde si lurral waɗi, on pooɗondiri e huunde, ruttende faade e Allah e Nelaaɗo alayhi wa alihi wa sallam. Si on wonii ko on gomɗinɓe Allah, gomɗini ñalawma sakkitoro. Ferlitagol nde ɗo ferlitande, ñaawinoo ka Allah, ñaawinoo ka Nelaaɗo e ko lurra kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɓuri labeede firo. Ɗum ɓuri labeede firo. Idan, arraddu ila Allah huwa arraddu ila kalamillah. Arraddu ila rasulillah huwa arraddu ila sunnatihi ba'da wafatihi. Hada fi niza'at wal khusumat, ka lurre e ka yeddotire, ko yowondiri e diina ko ɗon hooteten. Fii on waɗanten ɗum, o inni li tanju. Ha? Burdi alladhi aw ittabi'u ma jokkon. Tanaza'tum fihi, yaa jooni, ko lurru yeddotirɗon kon e mum. Aw ittabi'u ma jokkon, ma sanna fi madun, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suuɗi kon, fata'atuhu, fata'atuhu, ɗofaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñembugol ɓe, teppitagol batteeji maɓɓe, ñentingol ɓe e piiji ɗi tawata ɗin no haani ka ñentinen ɓe e mum. Ñentinde Nelaaɗo e mum. Naam. Woodi. Af'alu Taha sahibi shari'a. Af'alu Taha sahibi shari'a. Jami'uha mardiyatun badi'a. Fa kulluha imma tusamma qurba, fa ta'atu, aw la faf'al al qurba. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fof ko ɓe moƴƴere. Fellitale maɓɓe ɗen fof ko moƴƴere. Kono fellitale maɓɓe ɗen e golleeji maɓɓe ɗin, ko imma wona golle ɓanginɗe ko waɗɗii, jokkitoto ko ɗe ɓangini kon. Ko ɓangini ko waɗɗii ko ko waɗɗii. Bayanul waajibi, waajibu. Ma golle ɗe ɓe waɗiri memminiiɗe e maɓɓe fuɗɗaari, hara ko ɗoftaare ɓe waɗiri ɗe, yen ñembuɓe e maɓɓe ko ɗoftaare. Joomiraaɓe gannde ɓen sennditii ɗon pecce tati, feccere wi'unde wonde ko waajibi enen e hoore men yen waɗu ko ɓe waɗiri kon ɗoftaare. Woɓɓe inni no yiɗanaa en yen waɗu ko ɓe waɗiri kon ɗoftaare, woɓɓe inni ko sunna. Wa kana Ibnu Umar min ashaddihim fi dhalik. Ibnu Umar hari mo jeyaa e ɓurɗo toppitaade e wattande yiile e fiyaake Nelaaɗo on hella ɗo. Ko waɗi hay ko ɓe ferlitinoo ferlitale, tawa dogataa e haqqille wonde ko dewal ko qurba ɓe waɗiri, so fewndinoke e ɗin nokkeeli o waɗay. So lanndaama inna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dinal moƴƴal. Nde ɓe ferlitita ko tan ɓe ferlita. Ɗo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde coɓɓi nayi. Mbaɗe mum, a ɗaɓɓaaka ngugol ɓe e ɗum ɗo. Na a ɗaɓɓaaka accugol waare resi. Kono a ɗaɓɓaaka sifaaji ɗi mbaɗin ka tagudi maɓɓe. A ɗaɓɓaaka yaa waɗuɗi ɓay naatata e qudra ma e taga ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonaa raɓɓiɗunooɗo, ko hakindiiɓe ɗon Allah tagi man ko a juutuɗo moƴƴo, maa ko a daɓɓo. A hataa ɓe ñembude mum. Wonaa ɓe rawnunooɓe rawnande pen, wonaa ɓe ɓawlunooɓe ɓawlande, ko hakkunde ɗo ɓe wonno. An a tagiima daneejo pen, maa ɓaleejo mik, a waawataa ɓe ñembude. Ɗum ɗo ko jibilli tagudi maɓɓe ndin, tagaare. E piiji ɗi ɓe ferlitinoo, ferlitande mboodi. Joomiraaɓe gannde goo yi'i wonde manna si ñembii ɓe e mum, en moƴƴinii anniyee on, istinanan, en heɓay baraaji. Si en ñembaali ɓe e mum, haray hay huunde fawaaki en, ko mboodi ɓe waɗirno. Addagol wudere, waɗugol isaar. E ko nannditi e sifa ɗii ɗoo, ɓornandeeji mboodi ɗi ɓe ɓornotonoo ɗi. Na conci ɗin hattata happande sariya. Kono non en mbaadi e ɓornateeriiji maɓɓe ɗin ka tata ka mboodi ɗi ari, ɗum non, si a ñembii ɓe e mum, istinanan a heɓay baraaji. Si a ñembaali ɓe, hay huunde fawaaki ma. E noone goo mum harman ɗo en, en fof ñembugol ɓe e mum. Khawasuhu sallallahu alaihi wasallam. Piiji ɗi ɓe hertornoo ɗin. Khasiyatuhu. Piiji ɗi ɓe hertori ɗin daganaaki gooto e men ka ñembata ɓe maɓɓe. Min al khususiyati haythu qama daliluha ka waslihi siyama wa haythu lam yakun daliluha wajab wa qila mawqufun wa qila mustahab. Idan, piiji ɗi ɓe hertori ɗin sellantaa e ñembuɓe. Ha. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, ha, in arada an-nabiyyu khalisatan laka min duni al-mu'minin. Idan, ñemben jokken Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fa ta'atuhu, ɗoftagol Nelaaɗo, turdi, no weltina hombo? Alladhi anzala zubur. Allah Tippinɗo Zabuura on, tippinɗo deftere wi'eteende nden Zabuur, ɗum ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi Allah wi'i en, "Farudduhu ila Allahi war rasul." Joomiraaɓe gannde ɓe wi'ɗen inni, "Arraddu ila Allahi, arraddu ila kitaabe, warraddu ila rasuli sallallahu alayhi wa sallam, arraddu ila sunnati." Fata'atuhu, ay fata'atu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, bi luzumi amrihi wa taqayyudi bima jaa bih, turdi alladhi anzala az-zubur, yanalu biha al-abdu rida Allahi tabaraka wa ta'ala. Az-zubur, wa atayna Dawuda zabura. Jooni yimre nden inni. No wadda 11h30. No wadda 11h30, inchallah. Faman khalafa al-wahya al-mubina bi aqlihi, fadhaka mru'un qad khaba haqqan wa qad khasir. O inni, faman khalafa, kala lunndiiɗo, al-wahya al-mubina, wahyu ɓannguɗo o, al-kitab. Wahyu ɓannguɗo o, as-sunna, kilahuma wahyu. Al-kitabu was-sunna wahyani. Deftere Allah nde, sunna Nelaaɗo on, ɗi fof ko ɗi wahyu. Wahyun tu'ubbida bi ma'na. An rewiraali. Wa huma fil hukmi sawa, wal amali sawa. Al-Qur'an la yafuqu sunnata fil hukm, la tafuqu al-Qur'an fil hukm. Wa huma fi sawa, ay fil amali sawa. Kanji ɗo ɗen ɗiɗi hiɗi fota tek. Ma huwa fardun wa ma huwa sunnatun, kama najidu fi sunnati ma huwa fardun wa ma huwa mubah. Kama ma huwa makruh wa ma huwa muharram, kama fi sunna. Idan huma fil amali sawa. Huma fil amali sawa. Ɗi fof. So en inni ɗo wahyi, Qur'aana o, ko al-qira'atu kulluha al-mutawatira sahiha. Ɗi fof. Na janngin gooto Hafsu tun, ma Warsu tun, na janngin gooto, na riwaya gooto. Ɗi fof majji. Ɗi tawata surutu janngin selluɗo on woni e mum. Kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa al-Qur'an. Fa hadhihi thalathatu arkan. Idan, ɗi si woni ɗi timmi e janngin, ko ɗum ɗo wahyu. Amma sahaaba ɓen ko tongaynoo kon immorde e firooji e tafsir, ahteteeɗi e mum, ñaawinete ka jumhur, e ka Hanafiya, amma madhab Imam Malik on, alaa. Madhab Imam Malik on, alaa. Ko fii on ɗum, madhab Imam Malik, ash-shartu fil Qur'an at-tawatur, tilawatan wa amalan, tilawatan wa amalan. Amma al-jumhur, al-Hanabila wa ash-Shafi'iyya wal Hanafiyya, ash-shartu fi at-tilawati faqat at-tawatur. Amma fil amal, fala yushtaratu fihi at-tawatur. Madhab Imam Malik on, ko sharti ka Alqur'aana ka janngugol nde, rewira nde Allah, ko yo taw ko mutawatir. Ka gollitirgol, ko yo taw hara ko mutawatir. Amma jumhur, wonaa kamɓe sharti on ko ta janngin tun, tawatur on, ɓe shartini tawatur wo ka janngin. Amma fil amali, la yashtarituna fihi tawatur. Ko ɗum waɗi wi'en Ahnaf no ƴetta wonde qira'atu Ubay e qira'atu Ibn Mas'ud ka kaffara mutatabi'at, fa siyamu thalathati ayyamin, ha? Kaffara, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, ha o inni fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Ha? Mutatabi'at, qira'at Ibn Mas'ud. Ka fay'a, ka ila, fa in fa'u fihinna, qira'atu Ubay. Fa in fa'u fihinna fa inna Allaha ghafurun halim. La, alladhina yu'luna min nisa'ihim, tarabbus. Allah inni, fa in fa'u fihinna, fa in fa'u fihinna, qira'atu Ubay. fii hinna alaa e mutawatir. Fii hinna alaa e mutawatir. Awa nder 30. Sina min no dagani. Tayyib. Idan, innuɗen ɗum ɗo fuu ko jumla ka Alqur'an. Lurral maɓɓe ngal fi ishtiraki tawatur fi ta'abbudi wal amali, nafoore nden ko ɗo woni. Ɓeeɗa yashtarituna fi kaffarati. Ala tabu. Amma inda sada malikuna at-tawatura ta'abbudan wa amalan. Idan ɗum ɗo fof no wahyal mubina. Amma ka sunna, geɓe mum ɗen fof no faanda. Mutawatiruhu wa ahad. Amma ashabul kalam, madhabul kalamiyya, ko ɓe innata ko wonde la na'khudhu aqidatana min al ahad, min ahadith al ahad. La, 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 la. Enen woni ko mutawatir, woni ko ashartu an yakuna sahihan. Ashartu an yakuna sahihan. Idan fadhaka, kala lundorɗo wahyu ɓanguɗo on bi aqlihi, haqqille makko ɗen, fadhaka mru'un, on ko neɗɗo, qad khaba haqqan, o hayri ka haqiqa, wa qad khasir. Ha? O hayri ka rappi. O hawrani e sawaba e feere makko nden e ko waɗɗi kon, golle makko ɗen e fiyaake makko on ka lundagol wahyu on ɗo. Wahyu on wona ko lundete. Wahyu ko ko jokkete. Innama unzirukum bil wahyi. Innama unzirukum bil wahyi. Tayyib.